aleykum rahmatullah wabarakatuhu. Onon namdinoɓe haatimere nde no lelorto ko ni lelorto. Sa weɗama binda fatiha ha timma, binda salatul fatihi ha timma, ndida haatimere nde no wayni ɗon ni. Natirta ko kursiyu, mbaɗon capanɗe jeegom e ɗiɗi, ɓeyda gotel, wonta capanɗe jeegom e tati, mbaɗa ɗum suudu naariyu, ɓeyda gotel, wonta capanɗe jeegom e nayi, mbaɗa ɗum suudu qalam, ɓeyda gotel, wonta capanɗe jeegom e joyi, mbaɗa ɗum suudu turabiyu, ɓeyda hen gotel, wonta capanɗe jeegom e jeegom, mbaɗa ɗum suudu quddu hakkuno ɗo, ɓeyda gotel, wonta capanɗe jeegom e jeeɗiɗi, mbaɗa ɗum suudu hawaiyu. ɗo darotoɗa joni noon ƴetta gonɗo dow o capanɗe jeegom e tati, mbatta ɗum e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi, rokkatma ko temedere e capantati. ɗum woni ɓul ko ɗum tongata, ɓul ko temedere e capantati. koko mbiyata kadi noon ƴetta temedde ma tati ɗe e jeenayi tongunoɗe laaɗi fo mbimami o. aɗa wiɗoma laaɗi fo karfeje nayi goni toon. ƴetta laaɗi fo ceerda ɗum, mbiya ɗa un no mbiya laamun capanɗe jeeɗiɗi e goo, mbiya ɗa un sappo e goo, mbiya yaa un rokkuma, sa wi yaa un rokkuma sappo e ɗiɗi, hokko sappo e ɗiɗi, faa un capanɗe jeetati e goo e capanɗe jeetati ɗiɗi kay. so ari rokkuma temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom. joni noon sa ƴetti ɗon a gayni laaɗi fo ko temedere e nogas e jeenayi. so rendoyi noon ɗum rokkoytuma temed tati e jeenayi ɗe. gussa noon e nder muɗum temedere capantati ɗe, keddoroɗa temedere e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayi, ko ɗum lombata e suudu law, ɓeyda gotel, wonta temedere capanɗe jeetati, ko ɗum lomboyta suudu maiyu, ɓeyda gotel, wonta temedere capanɗe jeetati e goo, lomba ɗum suudu arsh. gasi haatimere nde wonti allahu jamiu latif. bange ma ñaamo tati ɗi jippinta rokkuma temed tati e jeenayi, hakkude tati ɗi dow fay less rokkuma temed tati e jeenayi, bange ma nano tati ɗi jippinta rokkuma temed tati e jeenayi. won hankkadi haatimere nde ko laɗif suuɗi toon. on saaha no gañata ko laɗif won toon, ƴettata ko capanɗe jeegom e tati ɗe e capanɗe jeegom e jeegom, woni suudu naariyu e suudu hutbu ndendinta, rokkuma temedere e nogas e jeenayi laɗif yari, woni azzamanu. jahana suudu turabiyu capanɗe jeegom e joyi e suudu ɗalam capanɗe jeegom e nayi ndendinta, rokkuma kadi temedere e nogas e jeenayi latif azzamanu. ngarana lesto suudu kursiyu capanɗe jeegom e ɗiɗi e suudu hawaiyu capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ndendinaɗi, rokkuma kadi temedere e nogas e jeenayi. ƴetta noon suudu qutbu ndu, ɗon cowete limore jeenayi, nde wonno cuuɗi ko cuuɗi jeenayi. ƴetta allahu o
cowa ɗum laabi jeenayi ma yi rokkuma inde Allah holɗum inde Allah nde Allahu nde cewɗa laabi jeenayi ma yi rokkuma limore wonde nde ganduɗa ko woni rabbi habli malan jazilan bi haqqi mikail rabbi habli malan jazilan bi haqqi mikail ɗum ɗon woni Allahu o sowa ɗon laabi jeenayi ɗum tongi rabbi habli malan jazilan bi haqqi mikail a faami ɗon de on saha noon gardoya wirdu ndu ndunne waɗa ko bange sa ari kadi watte bange hadema jiiɓodira ɗum mi wawata tampude namde kewɗe fatiha laabi nayyi salatul fatihi laabi capanɗe jeeɗiɗi ya latif mbaɗa jeenayi mbaɗa temet tati bencita mbaɗa temet tati mbaɗa jeenayi janga salatul fatihi ma nogas e ɗiɗi gasi gattana kadi ya Allah mbaɗa jeegom ya Allah capanɗe jeegom bencita mbatta ya Allah capanɗe jeegom ya Allahu jeegom ngara ya jami'u mbaɗa nayyi ya jami'u mbaɗa sappo ya jami'u mbaɗa temedere bencita ƴetta ya jami'u temedere ya jami'u sappo ya jami'u nayyi ngara ya latif mbaɗa jeenayi ya latif mbaɗa nogas ya latif temedere bencita ya latif temedere ya latif nogas ya latif jeenayi salatul fatih laabi nogas ɗiɗi gasi ɗum ɗo gollete ko balɗe sappo e ɗiɗi sappo e ɗiɗi noon ko goo e tati ko e ɗiɗi wonɗon tati wonata itta ko sadak ko fate tati ani ko mbawɗa sakkade tati mum sakkoɗa on saha noon sa waɗama dumoɗa hen kono noon ko ɓuri kam ɓal tati kala ɓal tati ko tan duwoɗa yo Allah hokku en nande e famde kadi e gollirde ɗum no wiya no wiira taw ene faada hay rewrede Allah no kala ko wona Allah fof ko goɗɗum wontata ko Allah paandi wona goɗɗum eɗen paandi ko inɗe Allah goni toon dewirɗe Allah ƴetten ndero ɗum Allah ko ñooke ñooke mo mbatton ɗe nder ñooke ñooke moɗon ko ndero ɗum Allah yo Allah hokku on famde ɗum kadi e naftorade ɗum mbatton nder ñooke ñooke moɗon aduna ñiɓaki ɓaaraki hay goto anda aduna haaɗi wadde aduna yaha tan yaada e jamonuji muɗum hande ko hande janggo ko janggo wadde hande ko ɗum ɗo feeñi ƴette nawe mbattoɗen nder ñooke ñooke moɗon ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah yayali kolo Sénégal alhamdulillah bi alamin sa ronki ka dañji hen kada faama noddu en 00221 77 906 14 80 mbaɗa vocal ma daɓɓo tan ɗo cagguɗa ɗo caggitoɗa ɗon saggaɗo ɗon nawa kadi wona tan aɗa saggito ko saggani ko cagguɗo gonga e gonga o saggitoro gonga e gonga haalne gonga e gonga yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly kolo Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam ɓe muɗam